ko wadde recevoir rewbe eden gandi rewbe e sukabe ko kanyumen jogi aduna ko kanyumen poti wallede mawbe nam jinnabe ne poti wallede kono jinnabe jodi ko galleji kala ko adduya ko rewbe e sukabe gaddoy gaddani jinnabe nyama jinnabe ko donkiri non rewbe e sukabe sa walli dumen a walli rendo wadde non holko adi wadde o wadi recevoir sukabe mouvement rewbe e war rewbe pardon jafoda o nde wadi be recevoir o namdi be yidde mabbe yiyande mabbe nde be kaali yidde mabbe yiyande mabbe o heñi ko buri yawde e yaacade o wadi yidde nde ko holdum be mbinobe jidi ko masiŋaaji gunoji ay hono hojom yawde e yaacade o yehi o soodi masiŋaaji gunoji o addi o itti kadi kaalis o fawini be hen o wi jaggeeɗo hen mbawon liggade kadi dañon o yaani liggode e ñamonde amo wawno masiŋaaji ɗi ko million ŋaji jarata amo wawno ittu 10 million tottaɓe ɓe ñaama gasa kono ala o ƴeewi o miiji o micci o ƴeewini ɓe feere ƴeewanomo feere noon ko on woni ballo ma nde tawno pulaar ne wiya ko feere fendi fedande kono ɓiriɗam haaɗani wadde noon o adi wadde ko darade o ƴeewini ɓe feere so addiniɓe masiŋaji ɗi maɗi mbawa liggade ɓe daña ɓe mbatta e kees mabɓe ɓe nafa ɓesguji mabɓe ɓe nafa worɓe mabɓe ɓe nafa galleji mabɓe wadde on ko poɗɗo rewede o sodni masiŋaji ɗi o addi masiŋaji ɗi hanki en jiiɗi en jii vidéo ji ɗi nani circulé partout masiŋaji ɗi ganduɗa ko baɗɗo fayida ko million ŋaji jarata o rokki ɓe o wi liggore de masiŋaji ɗi mbawa liggade kadi ɓe mbawa dañde hen taw kadi masiŋaji ɗi ne keddi ɓuuri o itta kalis o tottaɓe o paari noon o fawaniɓe hen kalis pour ɓe mbawa fawɗorade golle ɗe nde ɓe namdi ɓe mbi ɓe jiiɗi ko 250 000 pour wawde sodde matériel uji ɗi masiŋaji ɗin liggorto ɗon o itti 250 000 en gandi kadi wona kalis lawmu kalis makko on ko ballowo wona c'est pas pour rien eɗen ndewe makko eɗen mbiya yimɓe yen ndewe makko tagui eɗen ndewe makko eɗen mbiya yimɓe yo ndewe makko en jii ko eɗen ndewire makko jolfuɓe mbima so tawi neɗɗo findinima hokkima kassari so wi ya fat bottare aɗa minto wadde noon so tawi amo fuɗɗi wadde holɓe waɗata bandiraɓe men rewɓe meɗen ko ɓen waɗanta ko enen walli min so tawi banam debbo ene ñagotono kam hunde dañi gollal machine ene daña ko machine Ousmane Kane soodi ene daña hen min mi fofti so joom suudam so debbo wadde ko ballal ko ɗum ɗon tagui eɗen ngeero commune Ndindori yo jagge makko yo ndew e makko Sénégal no woruno hande aɓe poti farnorade Ousmane Kane caggal de président Macky Sall farnori ɗum waɗi ɗum saram wi jeye e fewjonoɓemi jeye e mijontoɗomi c'est pas pour rien président Macky Sall waɗi ɗum donc o hokkiɓe ɗiɗon masiŋaji hokkiɓe nguɗon ngal ɗum ɗo ko ari lawol makko ngol ɗo eɗen gandi o ko wadde campagne gam président heɓa majorité commune he ko ɗum heɓa majorité e nder leydi he wawa jogade majorité absolue assemblée nationale ko ɗum addimo donc o yijjiri hajuji makko Dakar foof o ari e o addori militaji makko o tawi ɗo militaji makko gooti nana kadi mbiye yimɓe yo goto wadde o walli ɓeɗon rewɓe mouvement ref kadi ngol to lawol nde o arno nde o arno ko ƴewde commune o kono wasemo hebde commune o taganimo wadde décourage ko ɗum ɓuuri weldemi e makko o gagnayde o wonani maire mais nde o arti daro yi soodi masiŋaji o addi moyen te ngol to lawol ko milliard uji o waɗi investir e nder commune o waɗi boyli o waɗi forage uji tohosi o soodi masiŋaji o soodi grillage uji dande opéra hami fera so woni témoin wasata o waɗa ko labtini en famɗi wuuro wongo e nder commune Ndindori wuuro ngo ganduɗa Ousmane waɗnani ɓe grillage uji walla waɗnani ɓe woyndu guila e Ndindori hoore mum wadde on so tawi wi ndewe am jagge am wonko ɓe jii wadde ngol to lawol o waɗi o heɓani commune o kono waɗani décourage ngol ɗo kadi o ari te kanko wona kanko waɗa e lycée te kadi o addi moyen makko o waɗi ceerno aɗum yoodi ko ɗon tan mbawɗen wiide namdal battidingal e mbaynoroɗa ɗo yarate holko woni e kuccam ref to banggue ko jogori waɗede e saaha payaɗo o e président Ousmane Kane ne waɗi programme caggal so ɗiɗo sumgoji leefol laamu ɓenni yewtidoyde e yimɓe mum nde tawno kanko kala komo waɗa o yewtidade yimɓe makko wonko faya so tawi ɗum ɗo ɓenni politique o gasani so tawi président heeɓi majorité paari o jottoto o miijo o miccito o yewtide e yimɓe makko mo waɗi on programme nden noon ko fayana e ko foti waɗede e ko jogori waɗede mo artir ɗum e yimɓe ceerno Seydou Allah jarama jarama eyyi ko noon no mbiyeten ni tan ko ala welani fulɓe mbi ko weeli duumotako ɓe duttiɓe mbi ko weeli warata so ɗuuɗani so tawi wonko moƴƴi e haala he garɗi selli sañi gande ɗum mi koto gueno jomiraɗo joom baɗe bawɗe so tawi kadi wonko fewani e haala he kaalo wayno miijo joom baraw fuujo haala weeɓani saho noon kaldeteɗo nde tawno haala foof e webde ko heɗade ha faama ko haalte ko ɓuuri sadde so tawi weeli yimɓeɓe moƴƴi ko ɗum jiɗen so tawi kadi welaniɓe eɗen ñaagui yaafo tu penses que mon ɓenno e oɗo élection aha kay oɗo élection tawde président Ousmane Kane Ousmane combien pourcent cikkuɗa mbeɗa hulanno président Ousmane Kane wasa arde kontade o ari président Macky Sall Allah e wonde moƴƴo heɓan majorité absolue assemblée